ko hay goto e watano e tour enen ndenanta ko ɗam heewi ɗon ladde ko tuwi waɗi huuɗo Rinjafaan harun ko gasa way ngaya na ko tinggalan din na jalan ini di dalam hawlo modi arnanguɗo min ko mi do yayi ko wugol ngol arnang walla on kom tas hettuto andi ko on do kumba jam pullo babo iraji kisima kumba jam pullo babo mari iraji mari kisima kumba jam pullo jewni faatu mata jew kisima kumba jam pullo jewni sena bu marni jewni kisima kumba jam pullo albarka tanangel wonno heede ɗo Rabbu alhamdulillahi rabbil alamin damal wele eɓe garñe wa feñage ñaaje Diallo Jaliba Doro Mahamadou Jaliba Doro wi baba juula suri albarka ñade tatiye dokkal albarka mbari barangu dammoyol ete sari gidigal min kooti Isa fa min jiidi Abdoullahi nango safira min keɓat komin fini